Hay tout, ɗum ne mi yewtama ko faalama yewtude ko mbalade yaltude ɓe nder. Eɓe jooɗi, ɓe ayni, ɓe haɓɓiti ko ɓay ɓe yi miɗo noddama, ɓe haɓɓiti ko ɓe nanay ko mi noddirma kon, sago maɓɓe ko mi wowlo, ɓe nana, ɓe nanata ɗum si Allah jaɓi. Si Allah jaɓi, décision ko mi décide ko ɓernan ɗo, ko mi waɗa. Mi hollete ko an tun mi heɓi, kono an on si Allah jaɓi, si mi maayali, mi geɗa fii ma ha marsa si Allah jaɓi. A faami ka? Faami non. Ko mi wowlantama kon, an mi wowlantama kon. Nananami, jaɓa. A faami? Si Allah jaɓi, mi hollay ɓe. Ɗe galɗe ɗe wona e junngo ma, si Allah jaɓi. Ka woni janon gorko. A faami? Oɗa ko jiidiraw ni, ko jombete jooni ko yaha. A faami? O noon luttuɗo ɗo, ko an woni jano. Si Allah jaɓi, mi sa'ay ɓe, mi sa'ay ɓe haa ɓe tawa ɓe ɓura e tigaare sahaade, si mi maayaali. A faami ka? Jokka haaju ma. Hara umaali a hottaali. Si Allah jaɓi ɗe galle, ɗe wontante. A faami? Ko mi on ma wonande ko. Ɗe wontante ɗo, ɗo wa'ay. Was ko an darni ɗo. Na fiinugo ko fii ko bay ma darni ɗo. Si feƴƴi ɗo jooni e bay ma haray ko an wonani. A nani ko min ni ko? Si Allah jaɓi ɓe, mi immoto fii ɓe mi darno si mi maayaali. A nani? Ta ɗum ɗon aanini ko mi wowlan ma ko waɗu ɗum ɗon ko ɓernde ma. A faami? Bonki noon mi yeeto ma noon hara a jalanaali ɓe. Mi wowlan ma ko ɗum ɗon. Yitere ma nde hara ɓe yaali yitere ma. A nani? Si Allah jaɓi ko ɗum mi noddir ma noon wona fus. Immo jokka haaju ma. Ndaara ko mi watta kon si Allah jaɓi. Sayde mi noddima na ya sikku ko boni. Ma hara ko affaire piiji goo mi on ma haalande. Sayi menen, ko menen woni waajotooɓe ɓen. Si mi yiɗa waɗa ko boni ma hara ko ko duwaaka, ko menen woni ma waajaade. Sayi mi noddima ɗo sera ɗo, a couloir um ɗo, mi noddaali ma ka tara to mi fuɗɗi waajoto maggo woni, ina ko boni mi faala. Kono tigi tigi on haray ko mi faala. Ɗum waɗi sa yi ko ya faamu tun ko mi on ma haalande kon hara na ya jokku laawol waɗugol ni. Ko tigi tigi on mi on ma haalande ko ya faamu ɗo. Sa yi mi waadi kema, ko ɓay haray ko enen fof woni ɗo. Ɗum mi faala haray tigi tigi on, honno de wiyantemi ko honno. A sikku de ko ko boni mi on ma haalande ko wano sifa piiji goo. Anndi haray hay si on tigi no faala kono. Haray ɗo, minen anndi menen wiyoy amen ko min vivay koye woni ko min woni ka quartier ɗo hara. En jokki haaju amen, min sonjata goo to mi faala noon yen. Anndi viw an ko si mi waɗi viw ko mi alaa sonjude goo to miɗo ka cour an. Mawɓe wole ko ɗum faalɗon haalde. A accon taaragol mum ngol, mi faalaka yimɓe tawa lan ɗon. Ah, ko ɗum noon waɗi, aya fuɗɗi faamude, ndaari. Kono ɗo o onon kadi. Kono wallahi, ko ɗum mi faala. Mawɓe on woolay, ka mi yewta. An kadi, mi faala tigi tigi on ko, kono mi faala yen anndi. O woolay accon mum ngol, anndi mi yiɗa yimɓe tawa lan ɗo. Ah, ko ɗum min hersay ɗum. Min ko ɗum no welatanmi. Ko ɗum mi faala. Sa faami lan, ko ɗum welatanmi. Mi faaman honɗum, o woolata. Mi faala awa, tigi tigi o yen, jooni yen suumodu iroden hara. Anndi faamu on kadi. Mawɗo e paykun hina gootum. Mawɓe ɓen kamɓe ko honno, hina waɗugol de seeɗa kala o yiide yalte yahe resto ma porto. Min na ɗum mi faala. Ko tuma mi faala ye yiidu o. Mi nodda numéro ma on. Min na jooni waɗen ɗum ɗo e ɗum ɗo, waɗen leer o leer ɗo, waɗen ɗo o lieu ɗo tigi min. Ɗum noon mi faala, hara na yen soññindir ko, so tawi mi woni faamu ko mi wonma haalande. So tawi mi haala ni ko ya faamu ko mi faala. Min kon gore ko wa. Ko mbuuɗi faalaɗa ka ko mbuuɗi faala. Onon on hulaali on hersaali ko goreɓe baaben. An kadi sellu ɗum min numa. Wiwma mi ya sellu ɗum pes. O, mawɓe, min mi wawanta on ɗum. Mi jaɓi. Ah, ɗo. He! Dara. Mi wi. Na ɗo ko boni mo. Mi wi. Waajo to mo woni. Ko hunduko yari ñama ko boɓi ɗin no anndi ko ɗe persida. Ɗo. Ɗi hawindiri net. Ɗo. Ɗi hawindiri net. Kiikalaaji. Aro ŋaa ko ɓaawo taransi po e wowlugol ko boni. Courant éclata ɗo, duɗɗa o maayon ɗo mok, ka takko transpo. Mi, attends, attends. Min nina ko mi sikki ko. Hannde, mi liilete, mi jiiɓa tete ma o. Jiwo. Naam. An kadi a weela worɓe haa tawɗa ko o mawɗo. Foto wa jimbeeru, himo raɓɓi ɗiɗi wa jimbeeru. Tawa ko o mawɗo ɗo susata. Ara ciiloɗa koolamo ɗo haa lanna muɗum en. Ay ko koolɗa mawɗo, ay ko mi tawi o. Eh, mawɓe. Na malayka windi haa ronki ɓe ƴawoy. Hi? Malayka windi haa ronki ɓe yahi. Ka, hiɗa ciili ɗon, hiɗa ampi ɗon, hiɗa heeyo ɗon. Ka. Ka, hiɗa piipo ɗon. Awa ƴeew, an e o gorko, an e o gorko. Mi yaltinay on e nder quartier, mi waɗa on hannde hikka. A jara windani on leetere bone. Mi liilay on, mi wirta on. Ndaarun to on ukkondiri e min, ono yawi lan. Mo waɗi hoore makko sikkuliiɗo enen, ko honɗum defuma ma fangol o jiwo? Hi? Wona goreejo ɓiɗɗo men ni. Nani kam, ina ɓiɗɗo goreejo men ni ko ñaamoowo lanɗam faljata. Ina woni ɓiɗɗo Ama Sara Jaabereeru on. Kono on na jalde, ko mi goreejo ma, min ko mi goree bemma. Eh, mawɓe taw yennande. Mi yennaani ma. Taw yenna. Hino waawi koolde o ma ɗo ɗon koolela petit. Ma ɓe faalaala, min mi faalaaka ɓe. Coller les fillettes, parce que c'est le vieux. Car tu as le temps de coller comme ça. An kadi accu, honɗum wonɗa so anno? Awa mi yeyi. Faabe! Faabe, mi nangitiiɓe! Hey! Mi liiliti. Hey, habbulan. Hey, a respectay lan ka respectata. Faamu, faamundirara ngal sungo lan kadi. La ilaha illallah Muhammadu. Ɗum an haya dañƴaaki, an mbiya wowti bonki. Mi dañƴo on, kono mi waɗi ko boni. Puusi wi ka min taw puuhoni hey. Min acciteeɗam fiyam. Ano kirɗa, anndi ana sikko ko sama kala wona. Min an anndi ko sama kala wona. An ala eh, fanki ɗon. Mi fanka on. Duuɓi jeɗɗo. Non, fanku ɗon. Mi fanka. An affaire ma alaa ka. Duuɓi jeɗɗo. Ko ɗum waɗi mo fuɗɗi o waajaade ɗo ara o naati e hella. Mo suusata yiide ɗo waɗa ko boni haa o fuɗɗo o waaju tan o naati. Waaju wonno ɗo. Eh. O jooɗo lanni ɗum annaade. Mo waɗa ɗum ma, waɗa an a boni. Hakke an faamundire. Ko ɗum ɗon mi faala. Ɓe accu faamundire yewtare ko ɗum waɗata an kadi hara a wirtaani lan. Ay, sa yimi. Ay. Na ya sintir. Na ya sintir. Ɗum ɗo haw na arma. Ton. Sa memi lan a jiiɓale on salli. An e o produit ma ino bayorɗe no nangu ma hiɗa lammi par hiɗa haaɗi. Mawɓe. Hiɗa woji produit ha ndaari no wawɗa. Hiɗa makini story ma ɗum no wojjayna e feerusu motor si huɓɓi ma feerusu Mercedes wa. Itti tan. An itti. Mawɓe, are. He, heedi o ko extra. Are, jam mawɓe. Ko sikkude min ko mi, je suis un vieux langoy, min nam. Hey, ça, faut pas me toucher. Am, ne me touche pas, langoy. Laisse-moi. Sikkude kono men. Miɗa andi koye kala am. Nama, min mi yiyata de. Ko ya faamondir. Mi wirti. An kadi accu. Mi naɓe tukola. Accu, hey. Way darade ma fana ko jiwno. O, a, miya. Hiɗo waawi ma fande o. Faut pas me toucher. Accu, accu. Itti en e ko hunko ma. Accu to dolo. Mi naɓe ko la. Accu an ka, a. Ande ha. Mi yotto ɗo an. Ami. Wallahi. Bonjour, papa. Bonjour. Bonjour, papa. Bonjour. Tawi gayla. Qui s'appelle Taïga? Taïga, votre fils ici, qui est là. Pardon? Taïga, Taïga. Qui s'appelle Taïga ici? Notre pote qui s'habite ici. Taïga. Donc, quel pote? Pote Taïga, Taïga. Toi, tu es qui? Moi, je suis Tony Mohamed. Et toi? Marcel Ba. Et toi? On n'est pas venu ici pour se présenter. Où est Taïga? Mais tu es venu ici pourquoi? On est venu juste voir Taïga. Qui s'appelle Taïga? Votre fiston Taïga. Mais le vieux là. Mamadi Condé. Taïga. Non, moi je suis. Nous, on parle pas de Mamadi ici donc. J'ai dit où est Taïga? Taïga, votre fils. Taïga wonda ko Taïga, ka ko ɓayare meɗen haalde français. Ko Taïga men nani. Ala ɓe nanta français woni. Taïga. Ko hombo woni Taïga? Moto amen on. Ɓiɗɗo no waɗi ni. On men fimi data ley ga Allah haalne men on to woni fi Allah. On majji. Min majja a yanki ko minen fof wonno répétude ndi ga fari ñaaki mais Allah on to woni fi Allah meɗen mari ma programme o araali pour waɗi men arti men ga. Allah men on to woni men yaa. Mi wi'i. Min ta hollan san ko quartier amen on ni meɗen andi ko mi yewtuma. Mi wi'i on falji kuur. Min fal e a acce. Taygaajo alaa nder ɗo. Papa, Taygaajo no ga walle men, Tayga yalta men yaha papa. Taw waɗa meɗen duwa spectacle ko min suwa jon jon jon. Ɓay ko lami Allah mari baabe ma ɗum wallahi rende ko ni no e mum. An ya on to Tayga on fi Allah. O. Nabba nani. Fiyere nden ko ni nde way sa ɗon de ko na e yimɓe quoi. Itta men ɗo fi Allah. Ah billahi mi an mi. Mais qu'est-ce qu'il fait? Qu'est-ce qu'il fait? Min ko ɗum Tayga mi. Baabe ngati Allah. Tere mi wara on. Mi heɓa ɓiɗɗo mi wallina sakari mbeyam mi filma mo goɗɗum. Aron in non ɗo papa tu es ko on docteur. Vous êtes des docteurs? Tu demandes Tayga, Tayga. Mi heɓa goɗɗo mi wallina mo mi inna mo Elhadj Kaari. Aron yeetuɗum mi Tayga, Tayga. Mi tayanno to joni ɓi Tayga en. Nene mon e ɓen mon Tayga en. Yimɓe Tayga. Tuubakoɓe gayni o waylude. Ko ɓe yii ko no yalti e seeni humportoɓe o ɓe jammitoto. On dartu nun, mi ɗippayno pareeɗi mon ɗin haa ɗi fetta. Yimɓe Tayga en. Ɓe no wawi mi arɗo ina mi Tayga, Tayga. Si on amay fare ñaaho yo yahay ko galle mon amon fare ñaaho. Min fare ñaaho yamu bere maɓɓe. Sesse yo amu bere maɓɓe. Ɗum ko ɓuri muusi hakkunde mi Allah. Jemmoore taw hay moƴƴa. Ɓe daro ɓe jammito nene maɓɓe, ben maɓɓe, yango soodoya ngaari mbeewa femba ɓe. Ɓe jammito sinoppu e Bob Marley e ko mi annda. On tawa Tayga non tawa e lan ɗo ɓay ko Tayga o wiyete. Mi tayanay mo haa wona ga. Parce que si mi tayi mo haa wuli, mi tayini mo ka yiite ko ga wonata. Ɗon haray ko Tayga. Ɗum ko boy muusi hakkunde mi Allah. Koy pay koy ko min fof woni ko quartier. Tayga ari. Moi, je connais ton nom. Ah, tu es Tayga ou bien Gala? Eh, dans la maison de Dieu, tu as les deux noms. C'est pas ça, papa. Tu as les deux noms. Ka. Tu as les deux noms. Ka, ka mi fene. Papa, c'est pas ça. Je vous demande. Ko ɗum inni innuma, ko ɗum innuma nde? Elhadj. Et pourquoi Tayga? C'est pas mon nom, dit. Yat to amiɓe ma ɓe, ɓe ari ɗo. Ah, Snopin. Ah, Elhadj Gaga, Slick. Vybz Kartel ka, o tawa no ko ɓuri kunde ko Vybz Kartel. C'est bon, Tayga. Ono garaɗo baba. Courage. Tu es Tayga. Tayga Brown bene ta quoi. Wa! Tu es avec Sino. Tu es avec Sino. Tu es avec Sino. Tu es avec Sino encore. Tu es avec Sino. Pourquoi changer ka, changer ka? Mine goɗɗum. Pourquoi Tayga? Pourquoi Tayga? La ilaha illallah. Pourquoi Tayga? La ilaha illallah. Tu travailles avec Sino. Tu travailles avec Sino e Vybz Kartel. Kartel oto kadi joni ko inde ɗen. Kartel oto ko nebban ɗa watte ɗum. Ko ɗum woni joni jammoore. Noddu quartier um fo inna na ɗum Tayga wiyete. Na Tayga minen. Ana hewno. Na Tayga minen. A fala soso ɗum. Afana soso ko na Tayga mine. Tayga mine. Afana soso ko. Afana soso ko na Tayga mine. Na Tayga mine te. Wolu soso. Wolu soso. Eh, awa boni. Wolu. Afana soso ko. Afana soso ko. A ita. A wala ta. Amu fana mu. Wolu. Mokali Tayga. Munse. Mokali Tayga. Munse. Mokali Tayga. Afana maninka koy. Ah, maninka koy. Maninka a wole. Fo kunna parce que ɓe fof ɓe to. A fo. A fo. Ah, e wuya nde. A fo. Ndi fo ndi. Nti, nti, a fo. Ndi fo la Tayga. Hoore siya. Baba, mi annda ɗum ɗon non jooni. Awa, mi piyete haa mi wari. Tu es guinéen, parle. Parle fort. Naga koni kay. Vas-y. Naga koni kay. Très bien. Allez-y. Mais calme. Mais ñëpp tout mama. Ko wumusi hakkunde Allah. Je suis fatigué, mi ronkani mon pouf. Oui, je suis complètement paniqué. Ti a jibine un bébé, ina mo inde o sansa. D'accord. Ti a kapu commande ici. Ko jam mi naatama. Ko mi noddirma hakkunde ma e miñiraaɓe ma. Ko yo ɓe fotane. Anndi baaba gooto yaagal mi acca ɗum e junngo mum. Ko an woni afo on. Ko ya anndin ɓe ɓe ɗiɗo noon ko ɓe miñiraaɓe ma. Ko yo ɓe wonane neene gooto, baaba gooto ɓe ma. A nani? El Hadj e Amadou ko yo ɓe fotane tek. Faami? No mi jogo, no iyirɗa noon de miɗo jogori yo. Sikku mi senda gooto e mum ka. Awa jogo ɓe jogoroɗa ɓe miñiraaɓe ma. A nani? Ko ɗum ɗo meccirma. Faami? Ta ɗum ano few ɓiɗɗo debbo. Ko ɓuri moƴƴude ɗum ka dewgal makko. Faami? Si Allah okkorima ɗo jooni dewgal, ko ya mum ɗoftoɗa. Mi haalantama de ɓayɗa sutina. Kami woni ɗum ka. Yande neene ko needi. Needi yande. Neene ma kadi ko ya jogoro mo neene ma. Wota jogoro mo sina an dey. Andi min miɗo jogori mo neene gooto an. Wota innay mo wadde ɗo goɗɗum. Innay mo waɗi ɗum ɗo ma mo waɗi ɗum fusso wala lange wadde. Min do ko won lange mettude. A nani? Jogoro mo neene ma, a nani? Ko neene mon noon nani? Hi? Ko ɗum mi noddirma ma. Awa neene, hay so maapaaka. To fii ɗum ɗon to maapi noon. Awa. So Allah jaɓi ko waaji ɗon lan ko. Mi nani mi jaɓi. Ɗum ɗon ɗo miɗo hoolorma. On anndi o yewta la mi salo. Mi ñamma noon. E ɓernde mo waala. Awa, wattana ile makko dey. Wattana ile makko dey. Hannde ko pay kon, nini ara mo wonde e ɗayre nden. Faami ko a yiiti ɗum. Si alaa ɗum, si woni mi yalti ko an woni. A nani? Si Accir noon. Accir noon. No mi woliranma noon a waɗaali ka. Ko mi wolanma ko a waɗaali. No mi wiri a waɗir noon a waɗaali. Ka mi fenay. Voilà. Jooni noon ko no watta. Déplace o ara tawami. Mi gollitanama kadi. Ɓay ɗa anndi miɗa waawi gollande. Min karmo ko ukku, ko mi ukki goɗɗo o marsay. Anndi ko mi woni karmo ko ukku. Déplace o ara nani. A ɗuɗɗin haala. En jooni. Ara jooni tawami mi waɗa golle ma ɗen. Min si mi ukki, kala ko mi ukki marsay ɗon. Si mi wi ko ɗum, ko ɗum. Si min ni na ɗum, na ɗum, ɗa anndi. Min karmo ko ukku mi ɗuɗa haala. Mi ɗuɗa haala. Ar mi gollane nani. Aru. Jinna Mariama nani. Jinna Musa nani. O golle ɗen raati kono ko kanko bonni. Faala e fuɗɗo golle ɗen. Golle ɗen jooni, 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 jooni wattede. Voilà. Parce que kono mi duwa wolde e nder ɗe galle. Mi susta fokkitugol wuro, hara a ƴetti sakalde nene boobo. Hi? Mi fokkita e naatugol wuro jokka. Ndaa, si a jaɓi a. Mi acca honɗum? Ko honɗum mi mari ko mi acca? Acca lan kam, mi acca ma. Ɓay woni miɗo accu ma. Acca lan kam, mi accu ma. Ɓay a yii miɗo inna yo, ɓay ko wona ndiyam ko satalde, mi yaha mi ara mi salligo. Ko ɗum si ƴettuɗa satalde ara. Min mi duwa yawde wurgo mi salligo. Mi anndaa ɗum, parce que aɗum fof a wowlaani. Aɗum fof a wowlaani. Amin mi accante ngo. Parce que si mi accanaama ɗo, mi moƴƴantaala. A faami? Ñawuuji ɗi mbaɗaani fof a ƴettay ɗi ronnaama. An, annda ko honno e yimɓe mum. Won ko ɓeynata kon noon, nodditande Muusa kono ko yaw. Yarini min ɗum. Ñawnima kam ɗon ɗum, fii Allah. Ka mi accu ma ɗon, acca lan ɗon, yanni. Siɗa yooɓi gere, ko a gerenteejo, min a taw ɗo no ɓuttani, mi accay ɗo no ɓuttani, mi yeeto ma ɗum. E yo mi taw ɗo no ɓuttan ma. Amin si ɗo no ɓuttana ma, min mi annda ɗum, a faamude. A rentilan. Amin si ɗo no ɓutta, mi lokkitima kadi. Ɓay min si mi lokkitima, a ñaamay la. Min no woodi mo mi waddi. Allah waɗi na min addi hoore am ɗo. Walla biɗa. Ko on mi habbi. Walla biɗa. Mi ala. Yaara min mi fi Allah. Nene boobo, ndaara mi hulaama mi acca. A woodi seeɗa. Jooni aduna ma on haa ara mi hollitay on ɗon. Nani? Min karmo ko ɗa anndi golle an ɗen. Na yaw ara ko sabbo naɓora. Miɗo hooli on ko ɗum si mi ari. Si mi wii yo naange mutu nge mutay, si mi wii nge jalbu nge jalbay. Si mi inni yo ndiyam ɗan aru ɗan aray. Miɗo anndi ɗum ɗon ko min o mo yetta. Min o mo yetta, mi ukkani juuɓe ɓuy. Mi ukkani juuɓe ɓuy, mi gollani juuɓe ɓuy. A faami, sagan si mi golli lekki ki mi jonnima, min ya waɗ ɗum. Ko sago an ko ya waɗ ko mi wii ma kon hara waɗaali mema itta. Mi golli mi jonnima, tu fais ça. Jentola. Dinna Mariama. Dinna Muusa. Ana ndi ko sifa ɗo kon. Lekki kin. Lekki kin. Lekki kin. Mayongu ya kowan. Mayongu ya kowan. Mayongu ya kowan. Wonti juuɗe maɗa. Lekki kin. Lekki kin. Mayongu ya kowan. Mayongu ya kowan. Lekki kin. Lekki kin. Lekki kin. Voilà. Yahu golla no mi wi'irma no hara rata. No mi innirma noon. Yahu waɗira noon. Nani? Yahu waɗa no mi innirma noon. Yahu. Jinna Musa. Jinna Musa. Jinna Mariama. Golle ɗe laatike. E kan, e kan. E kan men wala, kono walli ma, ya wala ko yasto. Mi siɗa nan la haaja e ɗum. Anda gollata watta fus mi gayna tulotuɗa lappa. Immi, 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 mi yasa. Immo joɗɗa. O sella. Immo joɗɗa. Mi gerdi yo hande ñalla nga feeti miɗo gerdi. Hannde kadi ko honɗum waɗi? Parce que o sella, mi gerdi makko ɗo ñalla. Ko weetuno, o inni kadi ko hari ko yo yaltu, ko yaso liilo nange seeɗa mo janga. Jooni mi woli haa mi ronki to yaltu to. Haɓɓitike o yalta, mi gerdi makko ni haa mi ronki. Awa. Kono ma muusude? Ko ɓernde nde walla mi muusude. Ɓernde? Ɓernde nde, ii. A ƴettuno e kasulde de mi addi ga? Mi jonni mo. O ñaami? O ñaami. Kanko an kadi, o sellaani few. Mi ɓernde no uttaade ɗum. O itti kooƴe. O itti kooƴe, o ñaami. Foni o itti kooƴe. Wanjidani mo kafe, o yari, o moƴƴinanno mo gosi kadi, o yari fof. O ñaami. Oy, nene. Taw si ndere mere tawaani. Aray ko ɗum non. Mi anndaa o si tawi naɓataamo ko laptaal ma laɓɓanoyo mo lekki ɓale. Taw si ndere mere tawaani. Ay no tawa laɓɓanoytaamo lekki ɓale ma ɗum. Ah, no ma laɓon mo Fuuta, ɓe laɓɓana mo toon lekki. Ɗa anndi an tigi affaire Fuuta on, ko yawnoo toon ko feƴƴi. Ka. Ɗon kadi de, kono si min ni ɗo miɗo yettude mo mi naɓa toon, ko honɗum kadi wonto? Na haray ko Allah tun anndi ko honɗum wonto. Kadi kono no gasa toon o heɓay lekki ɓale o. Min kono hiɗa anndi problème makko on Fuuta. Mo mari problème ka hoore. An tigi ɗa anndi o gasata yaade toon ka. On kadi de. Kono so naɓino mo ɓay mawɓe no toon ɓe wallitoto men. O tampi. Allah halfinir cellal. Jemma on e juutude kadi, o ko ni wolitorta. Haray mo wolito, mo wolito, mi moccii mo haa mi Allah dandu ɗum ɗo wonde feetere, ma ara yaani ni. Ko heɓu ma o, Aysatu, ko heɓondirɗa o ko yoni. Est-ce na hendu fottuɗa e mum? Ɗum ɗo mi anndaa ɗum ɗo jooɗi ko to nan. Ɓay kankadi o jooɗtaako, ɓay sina jooɗtono waataano ni. Miɗo ɓurta inaade ko hendu jinna o fotti e mum am. Puisque jemma o wolitoto. Aye himo ruuya o fokkita uddugol baafe, ko min nanngata mo adda. O imma may naata ko suudu ka, ɗaɓɓanamo kadi ko ñaama. Naati o ñaama. A yaray tii on? O ñaami noon, ko mi anndaa so tawi o acci. Waɗaniimo tii ma kankali ba, on nani? Yo acci ni tawa wona seeɗa, ko jooni kadi o ñaami. Abbo seeɗa, imma may ko suudu. Imma may ko suudu. Jooni o ñaami, mbaɗanama ko ñaamgol toujours kadi, yo ɗum anno. Daraade laabi ɓernde koy. Sa yi aden no tumanno ni si naam, wonaa mo kala. On tigi alaa feere. Naam kala. Ko ɗum woni anndugol tigi tigi o. Few ko ni debbo ɗumannike ni haray a heɓi fes. Puisque aduna on ko tuuru tuuru. Hannde ko kanko kono janngo ko an. C'est ça. Sa heɓi suga o, mi hulumo tungoy, kono debbo on, mi woodiri kaamilu, c'est bon. Mi hulumo tun seeɗa, kono wallahi jakay mo ken. Ko ni watte. Maalum mo njandi, si min piti tun o martoto yam. Ko ma o tigi tappano mo garde. Naa ɗon an kadi. Ah, ya. Mi waɗi fijire ɗum. Koka. Koka ko la. Mariam. Mariam est là. Amadou. Jaja. Akaralu. Jaja, ko mi ɗon fay ko ɗum mi fijano ko. Ar ko mi fay. Te ko mi wonda wolande ɗum. O fena mi yana ma ko zuwata ɗum. Amantaki ko moni pay kunde, mi amantaki. Mantaki, mantaki, mantaki. Ko mbo wonati ka douche nena? Ina e o. Mi on donami. Habbi tam, Amadou habbi. Wano wiwɗa? Ko hombo wonati ka douche nena? Kene non wala douche. Ko hombo naatata ka douche ton? Ba mo sendal douche ɗi. E Alaji. Hi, menen douche fus on e sendaka ɗo. Fus menen babe hanal e ko douche e ko sendaɗo. En fof ko men ko hunde wotere, nous sommes tous unis. Ko honɗum nangu ma? Ko honɗum ɗi exigence ji ma? Si vous êtes unis ou pas, moi je m'emballe. Je m'en fous si vous êtes unis. Min mi landi on ko wonata ka douche nena. Alaji, qu'est-ce qui te prend? Min mi landi on ko wonata ka douche nena. O ko joni jaja gani fetude, billa wallahi. O ko joni gani fetude. O joni gani fetude. Won kadi waɗi. O joni ko change joni hakkille. Papa, regarde. Si mi ko landade on, si mi landike ma, a wowlani.